Assalamu alaikum wa rahmatullah. Derraɓe kofnama on gettama on gelanama kayruji ɗuɗɗi kala tawete ɗon nder duniyaru fuu on ɗon gondi ɓe derdi ko moɗon Adamou Haruna mo shopping jaygol. Derraɓe hande en ɗon le 1er mars 2024 min bolona ɗon Adamou Haruna mo shopping jaygol miɗo tawe ha lesdi Nigeria ha berniwol Kano. Derraɓe to Allah mum yerdi banta mbowɗon banta anduɗon kala nde wakkati julde wari fuu soit ɗum julde suumay soit ɗum julde layha tawi ko man Adamou Haruna ɗo dilla lesdi Nigeria non gam taskanago on deydey koltugal mon be je iyaluji mon diga rewɓe mon ɓikkonji moɗon fuu je julde deydey titide e kala événement watitinga fuu bayn andi hande e noon le 1er mars en ɗo tammo bo le 11 mars ɗum tammi nango suumaye to Allah hewtini en gam mayɗo miɗo tawi berniwol Kano lesdi Nigeria gam taskaram waddango en deydey limseji ɗi noone feere feere ɗi taskaram deydey julde layha je men be je iyaluji meɗen fuu. Gam mayɗo kala on marɗo haaje fuu wawa contacté Adamou Haruna ha dow numéro ji ɗeɗe ɗi andi wawa commanda deydey kala noone limsere nde o mari haaje fuu soit ɗum limse tisiji ɗi worɓe diga tisiji simple soit caddaji gesner etc ko marɗa haaje fuu soit ɗum kufineje soit ɗum paɗe soit ɗum montourji ko nandi be majum deydey kala deydey hunde nde andi ɗum koltugal ma bo je pawne je gorko fuu a wawan matugo min a heɓan e non je rewɓe diga limseji to ɗum super wax to ɗum deuxiéme super Côte d'Ivoire Vlisco etc deydey kala none limsere rewɓe nde anduɗa nde marɗa haaje fuu a wawan heɓugo ndi e non paɗe rewɓe e non abayaji lafa e ko nandi be majum ɗum pat majum deydey none koltugal limse je rewɓe e non je ɓikkon bo derraɓe ko marɗon haaje fuu on keɓan ha kala taweteɗa fuu nder lesdi Cameroun to a mati min hunde maɗa min expédienté nde yewtete ha deydey nokkure nde gonɗa fuu fannu deydey procédé mota ko moto ɗo yetto an kurene gondama e min expérienté enen noon himɓe wonɓe pays taari ɗi lesdi Cameroun onon bo toon mari haaji on mbawa commandugo kuuja moɗon min expédiene on non min ɗo mari bo deydey teera en e spécialiste en wawɓe ñooli deydey ñooli qualité ɗi goɗɗo mari haaji fuu soit ɗum ñooli ɗi lesdi Cameroun soit ɗum ñooli ɗi lesdi Sénégal soit ɗum ñooli ɗi lesdi Nigéria on keɓan deydey ñooli ñogol ngol marɗon haaji fuu on guerwanamin mesure moɗon tan e teela en amin ñotana on min expédiene on kuuja moɗon to ɗe gartini sey ɓornago derraɓe on ɓe bana Tchad Centrafrique Gabon Congo Guinée équatorial ɗo pat min mari possibilité lawol no min guerɓiranta on kuuje moɗon nde jotto nde ha nokkure nde gonɗon fuu derraɓe gam mayɗo marɓe haaje fuu mbawa paasa deydey commande kuuje ɗe giɗi fuu e non bana jotta miɗo tawi ha berniwol Kano lesdi Nigeria kala hunde nde anduɗa marɗa haaje fuu nde ɗon en andi ɓeɗo mbiya en Kano tumbi giwa Kano ɗo ɗum reedu ñiiwa wala ko wala nder donc ɗon moɗa ko ɗume jum fuu donc marɗon haaje fuu mi heɓay ɗum min be hoore am woni toon e kala ko giɗɗon fuu mate mi ƴame mi passé ko man ko da mi wala ɗum mi tefanay on ɗum derraɓe enen noon dernier délai je jaɓugo ñoogol je lewru suumaye to koɗo mari haaje ñoogol je deydey julde suumaye dernier délai je min jawata ñoogol ɗum 12 après lewru suumaye foti bo ɗum wona avant 12 après man fuu to ñooli may ɗuuɗi to mari haaje ñoogol je julde ɗo yawma to min diga jotta heɓa hoosa programme heɓa place dernam on kofnama on gettama ɗum tati ko wona Adamou Haruna mo shopping jaygol hofnata on wiyata on on jarama wassalamu aleykum nagode.